musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njaslaare jeegom morso hitande ujunnaji 2022 ɓataake men ko faate dewle. eɗen duwono koye men, eɗen duwono bandiraɓe men, musidɓe men yaaɓe toon to Makkatul Mukarrama, nde jomiraɗo jaɓantaɓe dewe mabɓe Allah farilla mabɓe moɓe jeehi waɗoyde o. nde tawne ɗen gandi koppreje ɗe jomum yaltinta ngam yaade toon to Makkatul Mukarrama timminoyde farilla mum joye ɓiijo o. eɗen gandi wona hunde wemde, sabu ko haalisa heewi nawata neɗɗo o. joɓa ñamale ma, timmina ration ma, jaaha e peewal, garta e peewal. ɓen yaaɓe ɓe noon ko hande ɓe puɗɗoto golle farilla mabɓe. ɗon ɗo ɓe puɗɗoto hande golle farilla mabɓe, enen kala en ndendi en duwani mama ɓe yo jomiraɗo jaɓanɓe golleji mabɓe, enenne kadi jaɓanen golleji men. nde tawno eɗen gandi duuɓi ɗiɗi jewtuɗɗi Makkatul Mukarrama yahaka woni hajju. hikka noon yaaɓe kala ko enen jahani, sabu jaaɗo kala duwonto ko enen kala, duwonto ko aduno kala, duwonto ko windere nde kala. ɗum noon ɓayde ɓe jeehi ko toon to suudu Allah teddundu ngam nottoyade noddandu ngu baaba annabi Ibrahima nodduno e yamirore Allah subhanahu wa taala. ɗum no enen kala en ndendade mabɓe, duwoɗen enenne wonɓe gaaɓe ko yamirayi men ko mbaɗen so tawi ko hoorde ñalawma arfa. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe, eɗen gandi faya koye ñalawma julde. ñalawma julde taw ko julde ɓurde mawnude julɗele men woni julde taski, ko julde ɓurde mawnude e julɗele men, ko julde nde neɗɗo yiɗi yodde. ɗo neɗɗo yiɗi yodde o sinko hawo yooɗa, so gorko mum so debbo mum. ko ñalawma ɗo sukaɓe ɓuri tinde koye mumen, nde suka kala tinata hoore mum gila e ñantugal mum, gila e hankkadine gueɗe mum e gurdam mum kala. kono kadi ko ñalawma gooto ɓennowo, ko ñalawma gooto ɓennowo. on ñalawma gooto ɓennowo noon rento wota bonnandema gurdam ma. ko jamireɗa ko, ko diine ma yamirma ya waɗi hen ko waɗi hen, ko diine ma yamiranima ya waɗi hen ko ndentoɗa wata bonirede hen. rewde belema hami heɓa ɗum, walla hami daña ɗum, walla mi dañani ɗum, walla ko saabi ɗum ha wooda ko bonni ɗum.
ñalawma gooto garowo ɓennowo rento ñamlanade ɗum ko teddi hokkuma caɗele ñamlonɗa ɗum wutti ñamlonɗa ɗum faɗo ñamlonɗa ɗum morol ñamlonɗa ɗum cuɗari ñamlonɗa ɗum dammuwol ñamlonɗa ɗum ɗume ɗum tene kadi beltina hoorema e on ñalawma so tawi ñalawma o ɓenni caɗele goɗe nana panma donka yobde saabu won ñamlinoɓe rowane juuldi taske hikka kadi taske arti ha hande ɓe joɓani ɗum won joom en boutique aji kewɗi ɓe jokkodirɗen nde tawno ko en haaloɓe koɗen jiiɗa haalde ko woodani jiiɗen haalde koko selli julde korka won ñamlinoɓe ha teddi pawi hen ɓe ñamli ko comci ɓe ñamli ko paɗe ɓe ñamli ko ɗum julde taske nani won yeeyoɓe hewɓe e nokkuji men ɓe jokkodirɗen ha hande jomumen joɓani ɗum deke ayi ɗum hersinma ɗum hoynuma ñamande dimo yo rento ñamande neɗɗo timmuɗo yo rento woni ñamale maaro ala galle koko jogori waldu noon ya ñamloy sak maaro sa dañi joɓa sa dañan Allah ne andi ma Allah dane joɓowo sa yaltiri noon aduna ala joɓowo ko Allah yoɓantuma ɗum ala fof ɗo nanguete saabu Allah ne andi ko woni e ɓernde maɗa kono ñamlanade gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe ha wiye a yooɗi hen ha wiye a sinkima hen taw ka ñamlaniɗo ɗum neɗɗo wawa yodde ñamade ñamloɗa wutte ɓornoɗa ha jooɗa hen wona gonga neɗɗo ñamlotako yooɗa neɗɗo ñamloto haara a ñamloto kaara a ñamloto ñaama ñammina galle ma ñamlo cafroɗa sa ala ñaago cafroɗa sa ala ñaago ñaama ha kaara sa ala woto ñaagoro ngam alɗude woto ñamloro ngam yonnade walla farnade rento ɗum so tawi ka dimo rento hande hewɓe natti jogade ndimagu ngam ñamale won mo jadanoɗa won gonnoɗo sehil ma won gonnoɗo koddiɗo ma won korminoɗo ma won mo gurdunoɗa sababude ñamade hande teddugal gasi hakkude mon sababude ñamade teddugal gasi hakkude mon sunna o ko yamirma ko wat saɗa jogui sood jawdi ma timmudi moƴƴudi timmudi layya kirsa ko dañƴa foof guura hen ñaama hen mbasa leptude hoorema mbasa lorde hoorema kadi so ɗum ɓenni ñalawma julde o so ari tinnoɗen duttoɗen won e nde fuuli goɗɗi ñalawma julde so ari yimɓe mayata ko heege yimɓe ɓe tampat ɓe paɗɗoto holɗum saabu bottaji ɗe pop ko makruna ɓolo holto ganduɗen makrun holto makruna iwri en mbete no ñamirten makrun ni ko ni foti ñamirede mbete no defirten tebbulɗi ni ko ni foti defirede mbete no ñamirten ni ko ni foti ñamirede lehe ɗe fof ngara produit ji ɗi ne ceerti ɗum ɗo henna ko makruna cinkaɗo ko makruna mo sinkaka ɗum ko tew waɗa vermicelle ɗum ko couscous marok waɗa hen elle ala ko joguiɗen hande ko ɓuuri sattude ko yiide ñiiri wandi tew ha heewi eɗe jogui ñiheje mbay kono mbakal ni jogui ñiheje mbay kono cobbal ni pewna ha feewi ene lerɓi ne feewi wat hen tew ha heewa mbaɗa hen nebam sirme ha uura an oɗo debbo defɗo ɗum wallahi sa addi ɗum e nder rendo ngo hay goto ñamata makruna goɗɗo garɗo ne farno o duttuɗen e nde fuule men hande saɗi dañje ko gawri samme saɗi dañje ko gawri suuna saɗi dañje ko wone gueɗe gartiren ndefuuji men e julɗele men jangguinen ɗum sukaɓe men jinnen ɓe ɗum holko saabi hankkadin ko makruna tan wuuro fo ko makruna pap ko makruna eɗen mbawi artude liyameje baɗɗe fayida taw ko liyameje jaaduɗe jamanu lacciri ne ñaame ñalawma lacciri wona jamma tan eɗen mbawi artude e gurdam moƴƴam ɗam ene moƴƴana men lacciri ne ñaame ñalawma fewne ha yaada e jamanu wanne sauce mum paayo dinɗo baɗɗe tew mum ne fewna ha feewi liye hen yimɓe ñaama normal ñaama tigui tigui kono makruna ko nebam ɓola ɓe mbaɗata hen
sabu macaron ɓe pasnata ɗum. Macaron way kono spaghetti wonɗo defata wonɗo pasnata, wasa ƴettude nebam kewɗam, kono ñalawma julde ñallata ko mayide heege. Holɗum sabu ko ñamɗa fof a sukkete. Tewo ko nebam ɓolam a sukkete, macaron o ko nebam ɓolam a sukkete. Sa sukkama noon so yi ha hiiri, ganca tewo ganca macaron o terɗe heeɗi, te ala ko woodi goɗɗum ko heege ɓolge. Gartiren goɗɗum kede nafa men musidɓe tedduɓe. En mbi kala ñande alarba eɗen kaala dewle, ko yidde wiidemi tan bandiramen rewɓe ɓe, tinnoɗen ɓeyduɗen tinnade, mbasen wiide eɗen cotta yimɓe, eɗen cottira ɗum haalis. En addi caɗele mawɗe nder dewle ɗe. Aɗa wondi e esiraɓe ma, aɗa wondi e ƴeekiraɓe ma, ko dañata ko mbiya aɗa sottiraɓe ɗum beela ɓe jinma e dewgal he. A wawa dañde ɗum. Neɗɗo yiɗirtama dañal ala. Yiɗirtama ɗum. Ene wawi funtirdema dañal noon. Aɗa jogui funtuma ha heɓayma. Aɗa jogui funtuma. Neɗɗo foti ko yidde neɗɗo taw yiɗirani ɗum haalis, taw yiɗirani ɗum wudere, a yiɗirani ɗum saha mo rokkuma wutte, saha mo ɓirtinma darab, saha mo rokkuma paɗe. Ala, yinmo kanko, jiɗiramo jikku makko walla gaña jikku o. Yo neɗɗo o ato weldemo, so welima a yiɗimo tan, goɗɗum wawa bonnande mon haydara. Kono noon aɗana e galle ka desaɗo, won woɓɓe gone galle ko resaɓe, beele mbiɗa ka moƴƴo, cotta esiraɓe ma walla cotta ese, cotta ƴeekiraɓe maɗa, ha ñamloɗa jaranma sottirdeɓe beldima, woni ñamlonoɗa beldi so yontandema ari. So yontandema ari ñamloɗa mbaɗa ha wela, beele ɓe mbiya hande ko kaari yonta, weeli min kaari. Cottira esiraɓe, cottira ƴeekiraɓe haalisal e comci e gude, surtout so tawi julde ari a ala. Koye gorko ma pawiɗa, teni gorko ma sahani ko kañum holtintaɓe walla kañum ñammintaɓe yarnataɓe, ndewa e gorko ma ɓoɗɗa ɗum ha woda ko nelduma, cooda hen gude gam sottudeɓe tawa ala, saɗa jogui wat sa ala rento sottude yimɓe. Ko saabi kalden oɗo hen no ɓattake, oɗo bandira debbo moni kanko windi ɓattake o holliti e nder galle mo resa o ala mo wonnani hen moƴƴere, ɓayde o haalti nde boni, saabu taguimo haaltude koɓe waɗanno moƴƴere ɓe ko ɓen jamfitimo gaddoye suka debbo tokos joƴƴin ɗon e lebtamo e dewgal makko. Ɓe jiɗanomo, hankkadi omo sottaɓe, omo sottiraɓe gude, omo sottiraɓe comci, sottiraɓe ceenuji, cakkaji, kala koɓe jiiɗi o waɗa, hankkadi o wonti caggal mabɓe. Kamɓe noon ɓe jiyata ko rokkataɓe ko kono ɓe jiyatamo. E nder galle mo resa o, joom galle makko ne jogui miñum debbo, miñiraɗo debbo o e kala saaha mi wiyamo min de kam min joom suudu mawnam walla miñam so nafata kam min gonata sehilaɓe. Foti ko tufandemi, foti ko toppitademi, foti ko nawdemi suudu mum, foti ko waddemi ni henna, mi walla ɗum ha welodira e joom galle mum walla ha moƴƴodira e esum. Aɗa andi debbo jiɗɗo dewgal mum, jiɗɗo joom galle mum, ene rento esum, ne rento ƴeekum beele fandina dewgal mum. Kono ɓen ɓe ndentorɗa ɓe, kamɓe ɓe ndentotako aɗa rento ɓe ndentotako to banggue konnguɗi, to banggue baɗe, to banggue gonka. Kala kaɗa rento ko rentini, wona ko rentotako. Sa fayiga sa fayiga a bukko hen tan ko kewi foof yo kew. Ɓayde ɓen ko noon mbayi, go gorko foti jogade pinal holno wawata tafde gurdam ha wawa wurde gurdam moƴƴam hakkude joom suudu mum e miñumen rewɓe walla mawnumen rewɓe, ene wonde miñumen worɓe e mawnumen worɓe, ene wondi kadi e jinnaɓe muɗum. Dewgal ko dewgal, enɗam ko enɗam, ni foti. So en mbawi sendu ɗum tan en guurat gurdam moƴƴam taw en ngala caɗele.
sen mbawa seenu ɗum ñande kala ko nguttu e caɗele ceerle ɗe keewa enɗam ɗam bona c'est tout ni foti gonga tan yorere wona yimɓe cello oɗo henno debbo omo waɗana ɗum soɓe jaaha inde kamɓe jadata soɓe jaaha yangi kamɓe jadata teene nandiral to banggue baɗal ne hakkude mabɓe kono wawide nandiral guilin hakkude kanko suka debbo o noon woni miñum joom galle makko o omo jogui sehili debbo gonɗo e wuuro wongo mo yadata saaha kala aɓe jewta hunde juuti noon on ñande hen ene ari ɗon e nder galle mabɓe aɓe goni suudu miñiraɗo debbo no wiiri ɓataake o aɓe goni suudu miñiraɗo debbo kanko debbo desaɗo omo katani omo defa gorko makko noddi miñumo aɓe jewtide miñiraɗo watti appel vidéo ɗo miñiraɗo watti appel vidéo ɗo aɓe kalda appel vidéo miñiraɗo hollimo suka debbo o wi jam holi suka debbo o wi ko sehlam jeeya ko wuuro tel hande ko garɗo ñallande en ɗo hen jeewma nana katani defa ɓe keeɓi téléphone aɓe jewtida kamɓe tatu kala o wi pourtant ko diw hen saɗa yiɗi mi ɓaggay ma on nani ka saɗa yiɗi mi ɓaggay ma neɗɗo min to banggam cikkumi ko neɗɗo foti ko fadde ha gorko wima mboɗo yiɗi debbo walla mboɗo yiɗi nawlirde neɗɗo fotani waɗede proposé debbo non ko ganduɗa ɗum ko gurdam wona daaba wona oto wona faɗo wona wutte wona laafo wona ɗum so tampini tan ɓorta ala ɗum ɗo ko neɗɗo no mani ko neɗɗo mo Allah tagi ha timmi nani anne ko Allah tagma ha timmi a ɗani woto force o fali force tan koma ndesa so joomum resi kañum safrata ñamminta yarnata holtinta yiɗata leldoto jibidinta ɗum taw an tawaka a anda jikkuji mabɓe ɗi no mbayi a anda gurno a anda oɗo no wurdire joom suudu mum mbiyaɗa ɓeydanamo goɗɗum e dow wawnere ha jaramon e haalden konguɗi bonɗi o bawaɗo ngal ɗo tappet tan o ko tappet mais ene jogui noon wone worɓe mbayi kono Abdullaahi Saar en to Thiès walla toon to Thiès eɗen gandi so tawi tan ɓe nani wiyama tan o ko tappet tan jomum hankadi wiyata ken fiɗɗi toon wona gorko ɗon hankadi wiyata ken holla gorago min wona tappet min mami andini mi wona tappet taw ko noon fote joomum en sabu ɓernde ummoto andinma min mi wona tappet yaha ƴeewa debbo adda ƴeewɗa lippol debbo adda taw lippol ngol ko ngol jogude lappudema ɗo sabu wona debbo fo rese wona debbo fof ndesodira e mum wona gorko fof ndesodira e mum dewgal waɗi ko laawol won gonɗo joom suudu ma won gonɗo joom galle ma sa woofi tan ko caɗele rokkanma goto e men pap wonɗo joom suudu mum woni goto e men pap wonɗo joom galle mum sa woofi ko bone addantuma sa woofi tan gurdama naate kaani nguura kaani nguura ñamako nguura caɗele taw wonmo desnoɗa aɗa uuri aɗa neemi aɗa ñaama aɗa haara aɗa lelo aɗa hara aɗa fina aɗa welti ene rokkuma jaam aɗa rokki ɗum jaam pina suba goto jilɗa goɗɗo bone gadda bone naata e galle ma jibina bone galle ma wonta nguttu galle ma wonta haare galle ma natta dejjetene galle ma koko deñño ene andira galle kaari fof galle deƴƴo ngam yiddema wiyede ka jambar walla ka ɗum jiya debbo a ƴeewanimo a jangganimo a andani a humpitaki tene woni gueɗɗe a laaɓaka gaddamo wo arda laamade galle ma wo arda tettude kala jooɗade e halfude fof wo ara hankkadi haɓade oɗo debbo mo tawi o e haɓade kala ko yiɗimo wo adda systéme makko goɗɗo wona systéme aji ɗiɗi gona e galle he an gorko o noon a yawata yiide ɗum saabu jiyata ko jarabima e makko kanko keso garɗo o way kono wutte keso mo dañƴani wutte keso mo dañƴa fof ɓuurama comci keddiɗɗi ko kewɗa auto ji ko fof sa dañi auto keso ɓuranma keddiɗɗi wona voilà ɓayde wo ari ko debbo keso a wawa yiide jikku o
a wawa yiide comportement a wawa yiide ko tafata ko te woni koye tafde goɗɗum ko tafata ko ñande o gayni tafde fof a hoyat walla pawa juuɗe hoore walla ganda e hoore ma tene woni rewɓe ɓen ne goodi soɓe naate gurdam ma ko ñahaɓere oɗon gandi ñahaɓere a wawa sertude hen a wawa a ɓokkoto ha maya sertata hen tene ko bone ɓolo bonnanma e jam mo joguinoɗa serduma e sukaɓe ma ɓe jinnoɗa ne jinma ɓe jewtidanɗa serduma woni sehilaɓe ma ɓe joguinoɗa serduma e jamma mo joguinoɗa gonta hankkadine an neɗɗo goɗɗo ma famani gurdam maɗa ɗum noon neɗɗo sa dañi jaam yeede jamma mi ndew ɗum mbimi ɓuuri sadde fof ko jaam sa dañi jaam yeede jamma reen to wiyoɓe an ka tappet won tappet ha wela ko bone wonde tappet won tappet ha jirwa won tappet yeeso joom suuɗo won tappet yeeso ɓiye won tappet yeeso jinnaɓe won tappet ko bone won tappet ɓuuri bonde fof wiyede ka jamaro mo kalɗa fof ko hello tan tat yimɓe fof cuusama aɗa ñirɓini debbo ma suusama sukaɓe ma cuusama jinnama ma cuusama hay goto suusama ɗum ko ɗum mi anda no ɗum wiyete ni hankkadi noon mataw suka debbo hiiri hirdi ñaami beldi debbo tuufi ɓe jaari waɗi ataye ɓe jaari ten hayde hoore nde kadi ko debbo jeewoɗo debbo o mo joom galle mo noddi appel vidéo kañum rokkimo paas ayi sehil ma ko moƴƴo minimo kam min nandiri vraiment min mbawodiri kanko debbo desaɗo e galle on wiya o e debbo sehil ma o mo garɗa o woni miñum joom gallam o min mbawodiri komin sehilaɓe min jiiɗodiri minen jeedat yangue inde foof taw o anda wonko jogori ar debbo hooti hanti hankkadi ni watti kala nde miñiraɗo ne haalda e mawnum ɓe kaala suka debbo o ha ɓoy won neldi mawniraɗo gorko o numéro whatsapp suka debbo mawniraɗo e suka debbo mbatti haaldude téléphone whatsapp kanko miñiraɗo debbo wi an oɗo ko miñam mboɗo andimo te mboɗo hoolimo teni kadi vraiment ko moƴƴo ko joɗɗo ko julɗo a resmo mbaɗamo deuxiéme femme onimo ala min oɗo saaha joni on ko woƴimi aɗani minen ladde ga hen hankkadi dal vraiment aduna ne satti dal eyo kadi dal mi jippina barke ko joguimi ko tan o forsimo hankkadi ha gorko watti haalde o e debbo mbatti wadde appel vidéo ɓe kalda aɗa andi suka debbo kañumne so yiiɗi hankkadi ne gorko resa ɗum kala so gorko yimami nodde waktu tel tan joomum fewnittu ene jogui mataw no ɓornoto tan ne wawi nanudema ha keɓa nder saabu gorko kam bonimo fof ni ko boowal oɗo gandi kalami ko ha tenti deɗɗamen ɓe kamɓe hotoɓe jii tan ko feeñi debbo seeɗa taɗa kamɓe hay soɓe goni golle ɓe gona koye darde ɓe gona koye haqqillaji wonata koye haqqillaji natata hay soko wi coupe biye ar joni arat aɓe gandi koye mabɓe hankkadi ni gorko naati ala no watte so wona huma ha gasi gorko noddi joom suudu mum wi aha min de won suka debbo mo jinmi ƴamde mboɗi resde hankkadi naggam debbo goɗɗo o wimo holon suka debbo o wi ala ma andu inchallah so Allah jaaɓi koye wuuro he noon o waɗɗani wuuro ngo no fewi kumal noon ne wawi huume ɗo e aljuma garowo deke dewgal humama guila aljuma ɓennuɗo debbo kañumne ene jooɗi tinani ha sehil mum goto mo andodirnomo wowodirno e wuuro ari mi ande kaari joom galle ma humani aljuma ɓennuɗo o wi ko mbiɗa ko min o wi kam ko aljuma garowo ko kumano o wi kam o dañi debbo mi anda mi namdimo o wi woɗɗani goɗo wuuro wi ko sehil ƴeeke o jeeyaɗo wuuro tel biyeteɗo kaari o wi ala wala wawonde o wi aha ɗum addunomo ɗo ni darde galle o no wayi no defirton no ñamirton no gonirɗon kadi mataw dewgal woni ɗon o woni nawle ni woni tan debbo o noddi ƴeekum haalani ɗum o wi ko jiɗɗa ko ɗum rewɓe fof jiiɗi so jiɗɗa ko dernade ɗo tan gona an tan goto hay debbo goto ha ñaani ɗum o ko sehilam ɓe jiidiri ɓe jiɗodiri ko mbawmi hen mboɗa yiiɗe resatamo omo jogui droit yaade ha nayo ɗum debbo o jaabima waɗata gorko arti hurtini o e debbo gorko woni ɗon hooti musidɓe tedduɓe suka debbo nani
yekiraɗo wonani sehil mum haɓima oga dokkanno ɗum fof o to henna woni dow oɗo mo tawi o watti hankadi ni galle o herƴi nandiral luural naati galle o galle o metti soɓe gotto ko duko soɓe ndefa ko duko saha ko duko a nawi place am a nawi leesam a naati ɗo min a waɗi kam ni min de a lori kam galle haaɗi lemɗam musidɓe teddu gorko hankadi ni kalmisaji heewi so dawino golle ne golloro jam jam ala caɗele kettuɗen moƴƴi aɓe gandi ɓatake ko debbo jeewo rokken ɓatake o oɗo saaɓe ceeri ñande bonata nde ɓe nangodiri ko nangue hoore kelew nde ɓe gayni wottade kaɓi ɗon haare bonde kamɓe ɗiɗo ha wuuro ngo fof notti jallel dobima galle kaari en ɓe gandi noɓe mbiyatno non yimɓe mbiyatno yimɓe gari ɓe tolne ɓaale ɓe naati nder galle galle heewi yimɓe e gandi on wuyɓe ne profita ɓe naata gujja cakka walla gujja goɗɗum hankkadi ni ɓe ceerdama ɗon e ɗon won photoje e vidéo ngaji cari e réseaux sociaux on mbasata yiide jallel dobima galle kaari en yeehi ha yettoyi gorko o yii ɗum nani ɗum ñande hen ne monti liggoto koye machine ngaji feɗendu mum taƴi machine taƴi feɗe oɗon gandi kalami ko ƴeewon bone ficcatlaace no haaɓiri wo mettirni omo golla omo gollira force omo signe par ce que o accude golle ɗe ko golle tubak service ko net toon a laamaki hoorema he ka laamaɗo machine o kuppi feɗendu seeɗa aɗa andi gulle peɗel ɗe machine o kuppi feɗendu taƴ pap ɗon ɗen o nawa hôpital banda fewna wala bone o ari nani o seeri oga caggal wiyeede ko oga rokkimo probléme koreji ɗi naate no furu makko law mbimo jeewomade addi probléme o seeri ɗum musidɓe tedduɓe oɗo kaɗami oɗo ɓatake son kettima oɗo ɓatake eɗen kalama en janggu hen gurdam aduna jaam woni neɗɗo sa dañi jaam e galle ma a dañi jaam e joom suudu ma a dañi jaam e sukaɓe ma a dañi jaam e golle ma a dañi jaam e hoddi ma a dañi jaam e leydi ma a dañi jaam e wuuro ma a dañi jaam e leydi ndi gonɗa ndi woto yiilo bone hoto yiilo bone goɗɗo kala kadi yiilo jaam goɗɗo hono ɗum taw ko an yiiri jaam jannguɗa jaam aduna gila dawa dawi koko nawlirte koko resete kono noon res ko moƴƴi ƴeew ko moƴƴi ƴeew ko yaadi e gurdam ma ayi min de ko ni gurdumi joom suudam oɗo ko ni wuurdi sukaɓam ko ni min guurdi ni min mbay ni min jiiɗa kene change na amen ene addamen bone saɗa addana men addana men jaam kene ɓamta men ha noon annene de wonko arata ko mi haali ɗum ko ni goroɗen enen mbayen ni so ari wayani noon ndiwa ɗum law so ari ne addi jaam goɗɗo ɓurɗo kalna oga aha o de ko addi koko jaam enen fof ndewen hen ɓamtoɗen dañen jaam ɓeydoɗen dañde jaam so wona ni tan ko bone dañeten musidɓe tedduɓe koɗo hen nakkaɗeten e buuɗal yurmede so jomiraɗo haaji koɗo darotoɗen en keeɓi gurti buuɗal yurmede eɗen ɗaminima buuɗal yurmede jooɗo ko famdi ko kala balɗe 15 taw warani yontere fande e yontere artoyere dow kala ɗum eɗen ñaago yafuya eɗen mbaɗa dendagal bandiraɓe julɓeɓe kala juule mo wuuri musidɓe tedduɓe sa dañi jawdi alhamdulillah sa dañani jawdi alhamdulillah sa dañi wutte alhamdulillah sa dañani wutte alhamdulillah Allah yettama gasi so mburu dañƴa ƴakku so wuttema kiiɗɗo joguiɗa wuppa alaɓa ɓorno woto hersu ñaaƴ yaaru ɗum joguiɗa neɗɗo ko jogui foof ɗum nawata jeere ni fulɓe mbi hoto wat ka wawa woto wanne ka wawa calimi tan ko neɗɗo wanne ko wawa hoto wat ka wawa hoto wanne ka wawa ko mbawɗa ko wat ka wawa ko accu kadi gacce wadde yimɓeɓe ko mbawa gacce fawde yimɓe ko mbawa goto fof yo faman goɗɗo o famanam mi famanma goto fof yo fama sa famanani mi famanami en certat tuumami mi tuumma cikkami mi sikkuma gaybodiren gay beela ara hakkude men taw ala ko jari natten wonde moƴƴuɓe natten wonde julɓe natten wonde aadiyankoɓe natten wonde aadayankoɓe ni buuɗal yurmede so Allah haajima en jooɗo jonte ɗiɗi arani
inchallah. Kono actualité ji mon ma jokkoy so haaji jomiraɗo juule mo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah rokku men wattani mo wuuri tawde meɗen gustaki so buuɗal yurmeende feri feeñi feeña e ɓataake men dewle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen